Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e golle men jahannode. Allah walli on noon on bindanama alkule mon qur'ana arab, waɗama alluje nayi, waɗira noon ko ha wawa ɓallade haqqille ma o. ƴetta alluwal gadiŋal ngal, jangangal, mbawangal. So ngal ɗon ɗiggi, ƴettoya alluwal ɗimmal ngal, janga. So ɗiggi, tataɓal ngal. So ɗiggi, nayaɓal ngal. So nayiɗe ɗiggi, a sirti e majjere limto qur'ana arab. Heddo holloyma har feere nde so adima, so woni hakkunde, so woni sara, so serindima. Han noon jangowo o ƴettu alluje ɗe, gona e janguɗe ɗe, ɗe ɗiggane moƴƴi. Sen ngaroyi ko arata ko ɓura weeɓandema, mbasa abde no amni, janga ɗigga. Ononne kadi jangoɓe limto Qur'an, limto pular, on mbaɗanama alluje ɗiɗi. Alluwal gotal ngal ko alkule mawɗe ɗe no gandorto. Alluwal ɗimmal ngal no mbatton feere ha gandon no alkule tokosɗe mbayata. Alluwal gadnal ngal ko alkule mawɗe ɗe tongumi hen. Alluwal ɗimmal ngal tongumi hen ko alkule tokose ɗe. Ɗeɗon alluji so ɗiggi, andu adañi codol jawngol. Kala ko winda ka jangowo, kala ko jiɗɗa windude ka bindowo. Janginowo o kanko o jogii ko haala. So faye haalde, an jangowo jogo heɗade. Jangowo ko kaalowo, janginteɗe ko keɗotoɗo. Wadde somo janginma, omo haalanma, won keɗotoɗo paamowo ko haalata ko. So faye windude, ko jungu o windirta. Anne eto jogade gite jiyoje ko windata ko. Omone winda, ndarmo, gona e ndarda ko windata ko. So gayni windude, ngara ñimtina ko waɗanno ko. Anne gona ñimtinowo, aɗa windito ko windanno ko, aɗa haala no haalironno ni. Ko haalanno ko ɗum kaalata, ko windanno ko ɗum windata. Hoto yaltu ko haalanno ko. Ko jangituma ko atan kaaɗa hen. Wadde janginowo, kaalowo, bindowo, jangowo, keɗotoɗo, ndarowo, on pecci golle ɗe. Kanko noon so ari yidde makko ko yayaw wawde. Nde wonno faandare makko ko ya waw. ɗum no anna wallumo janga mbawa. Pular noon en ngara jangude pular. Enen ko bindol ngol gadɗen e hollirde. Sa faye windude no bindirta, sa faye jangude jangirta. Ɗo tongiɗen taw pularo ɗum kaalten jamma e ñalawma. ɗum ne anda ne wawa.
ko kaalata ko holno windorto ko nanɗa ko holno windorto ko jiiɗa ko holno windorto ni foti ko kaalata ko holno windorto ko jiiɗa ko holno windorto ko nanɗa ko holno windorto ɗum saabi noon bindi gadda mbaɗa sarama ƴetta bindi ɗi aɗa winda ɗi ha Allah walluma mbatta windude ha walluma mbatta jangude ɗum no alluji mon nanɗon hoto keñoɗe hoto keppe jangire jam jam oɗon jaada hen no ɗiggiri fof wallirtuma wadde ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañirɗon jangon ɗigga mami aroyimo kadi mi addoro on laaɓde daɓɓe ɗe kadi gadden par seeɗa seeɗa kadi ha gasa so gasi tan a wonti gando bindi yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi bil alamina an jiɗi jokkade e jangde he mbatta ko 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala a yiyata bindi ngara kolɗeɗa lawol mbatta ha mbatta yiide bindi mbatta jangude yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reer musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wa salam